Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenay. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saaha muɗum e Nafi Mboub Gawlo paare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗe Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeyaɗo toon to wuro Dehle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma joggude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Piidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirade laccire ha ko ƴettata konngol woni Salidia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko faɗa ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngal yimɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma patam lam jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Piidi TV en garti e kattande jomiraɗo subakande o gam yettude noon ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal joni paalen koye jayndeji ɗi alarba sappo e jeenayi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde guendire nde Le Soleil kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti kuyuti alhaali recette budgétaire ɓe witande ko ina tolni e 1254 milliards ko ɗum kay woni ko waɗa recouvré ɗum ko yowiti e mo ganduɗa kañum woni 3e trimestre o holno ɓe mbiri kamɓe musidɓe men e jayndeyankoɓe ɓe garti e natal omo ganduɗa kañum woni goto kalfinade ko yowiti e boñ leydi ndi holno holliri kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti on ɗon rapport mo ganduɗa kay ko kañum woni ko ɓayyini ko yowiti on ɗon recette budgétaire ko yowiti on ɗon 3e trimestre mo ganduɗa kay ɓayyini ɗum e ñalawma hanki o mo ganduɗa kañum woni e jagoɗo kalfinal o yowiti e faggudu hono no waɗiri e jayde nde ganduɗa kay kam woni jayde guendire nde Le Soleil ko waɗa ɗum ko kam musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti e on ɗon circulation des armes woni tan ɗen ɗon captorde ha tegno e ɗin ɗon fetilaji ganduɗa kay hoɗo saaha joni yimɓe wona yimɓe ene jokto ɗum taw ko joguitaji honno wiiri jayde nde ɓe kolliti noon ko ene tolni e 800 taw ko fetel walla ni ko fusil d'assaut woni tan ɗin ɗon fetilaji ganduɗa kay kañum woni bañirɗe hani e fetilaji goɗɗi ɗi hinde AK-47 ɗin kala kañum woni ko wala saisir woni tan ko hefta ɓe ganduɗa kañum woni dadiɓeɓe e kefti ɗum ko tuggi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho jaggi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe kolliti noon ko ina tolni e 800 fetel oɗo saaha kay ɓen ɓe ganduɗa kañum woni dadiɓe e kefti ɗum e yoga e yimɓe ganduɗa kay ene joguino ɗum gam wonde ɗum ko joguitaji ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde guendiri nde Le Soleil jayde La Tribune kañum article ko yowti ala haali e faggudu e gonka leydi ndi e oɗo saaha ɓe garti noon ɓe mbi ene woni tan nde oɗo saaha joni caggal nde waɗi menacé ko yowti on ɗon fond social omo ganduɗa kañum woni e république o kañum kay o waɗi e mobilisé ɗum ko yowiti e intérêt des partisans hono no waɗiri kamɓe musidɓe men e jayndeyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde La Tribune kono ɗum ko kamɓe musidɓe men e jayndeyankoɓe La Tribune ɓe garti e on ɗon mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi mo ganduɗa kay oɗo saaha joni nana bismo e kala saaha ɓe ganduɗa kañum goni e toppitiɓe ko yowiti alhaali e ñawoje e leydi ndi ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde
jayde La Tribune ko on saha jayde Sud Quotidien kanyum nati dingaral kam musimen jaydankoɓe noon ɓe garti koye wonɗon réchauffement fonds social dans les écoles honno ɓe mbir ɗum kamɓe noon ɓe garti e le G7 mo ganduɗa kay fuɗɗima golle woni tan ɓe mbi ko le G7 passe à l'acte ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe kam musimen jaydankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde Sud Quotidien jayde quotidien le quotidien kañum arti ko ɗon crise au sein des majorités woni tan ɗen noon caɗele ganduɗa kay mbasde famodirde ne teska e landa laamiɓe ɓeede ɗum ine tawe e jande ɓe garti noon e omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye oɗo saaha joni wiide mabɓe nana jokki jaɓɓade ɓe ganduɗa kañum goni bureau mo ganduɗa kay kañum woni bureau politique mo Pastef hono no wiiri jande ganduɗa kay kañum woni jande quotidien le quotidien ɓe garti noon ne kadi e hoorejo jagorɗo mo ganduɗa kay dartini ɗum ko yuti e vacances muɗum tawoyama toon to ganduɗa kañum woni 9e étage toon to palais de la république hono no wiiri jande ɓe gartini kadi e on ɗon omo ganduɗa kañum woni adhésion ɓe ganduɗa kay ko ɗin ɗon coalition ngaji walla ni ɗen ɗon ɓenɓe ɓe ganduɗa kañum en gayi tawateɓe walla aroɓe e jeeyede e on ɗon coalition mo ganduɗa kañum woni coalition Diomaye président ɓe kolliti kay wonande ɗum bon ha joni enen jokkiɓe ɓe ganduɗa kañum en goni e natoɓe on ɗon coalition ɗum ine tawe e jandi quotidien le quotidien ko ɗum ko kam musimen jeydankoɓe ɓe garti e ceerno Alassane Sall mo ganduɗa kay ene fatta e ñalawma hande o toon to section de recherche ɗum ko yuti on ɗon alhaali e plainte mo jojjinno contre X ko jowiti e nden ɗon gollorde wiyetede ASER ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay ko woni jayde quotidien le quotidien e jayde Vox Populi kañum arti koko yowiti e alhaali omo ganduɗa kañum woni jiitodiral hakkude Sonko e Diomaye hono wiiri kam musimen jeydankoɓe kamɓe noon ɓe mbaɗi ko namdal ɓe garti on ɗon fannu ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde quotidien le quotidien ko ɗum ko kam musimen jeydankoɓe ɓe garti omo ganduɗa kañum woni Cheikh Oumar Anne mo ganduɗa kay yehino yiidoyde omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɗum ine tawe e jayde Vox Populi jayde Walf Quotidien kam musimen jeydankoɓe ɓe garti koko yewti alhaali gonka leydi ndi ha tengtinan e ɓeɗo ɗiɗo hoorejo leydi ndi kam e hoorejo jagorɗo o ɓe garti ɓe mbitande ko Abdourahmane Thiam mo ganduɗa kay kañum woni suuti konngudi on kon noon ko kalal ko yewti alhaali dawrugol on ɗon suuti konngudi warti e gonka leydi ndi ɗo wi hoorejo jagorɗo o kañum jogui ko majorité parlementaire walla saaha omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi kañum ko kañum woni hoorejo toɗɗaɗo gam o wawde jogade darade leydi ndi mbo wawde rende leydi ndi walla wawde jogade leydi ndi ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Walf Quotidien ko ɗum ko kam musimen jeydankoɓe ɓe garti e ceerno Alassane Sall mo ganduɗa kay ko yuti alhaali dossier ASER kolliti ceerno Alassane Sall e ñalawma hande o ine fatta toon to ganduɗa kañum woni section de recherche ko yuti on ɗon fan ɗum ine tawe e jayde Walf Quotidien jayde l'évidence kañum arti ko alhaali ñawoje on ɗon dossier ko yuti alhaali blanchissement mo ganduɗa kay sentif ɓayyinin ɗum fewde omo ganduɗa kañum woni Wali Seck mo ganduɗa kay kono halanke o kam e Ibrahima Ba kono ɓiɗɗo gonnoɗo ete hoorejo jagorɗo leydi Sénégal ɗo wiiri kamɓe ɗiɗo fof noon ɓe mbaɗama convoqué e lewru daroton ndu hono no wiiri jayde nde kona ɗum kon kamɓe musidɓe jeydankoɓe ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni réunion secret mo mbi waɗi toon to palais ɓe dutti ɓe mbi ko Sonko moy e Diomaye ɓe mbi tan de omo ganduɗa kañum woni président de la république kam omo ganduɗa kañum woni premier ministre ɓe kolliti wonde kay kamɓe ɗiɗo mone mabɓe kala nana hollita ko woni ko ganduɗa kañum woni position muɗum e oɗo saaha joni le faya ko e dartinde kala ko yowiti e ceerago hakkude ɓen ɗon ɗiɗo ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kam woni e jayde wiyetede jayde l'évidence jayde le point kañum arti ko e omo ganduɗa kañum woni Thiouna mo ganduɗa kay rima omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi kam e hoore jagorɗo nde nden tata gam ɓe mbawa wadde sauvé ɗum ko yowiti e faggudu leydi ndi ɓe mbawa ɗum fabade hono wiiri jayde nde kono ɗum ko kam musidɓe jeydankoɓe ɓe garti omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi mo ganduɗa kay e jaɓɓima khalife général de Lawna Niassène ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde le point e jayde coftal ɓallinde jayde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe garti ko e ngal ɗon pottal ngal ganduɗa kay waɗi hakkude leydi
leydi Sénégal e leydi Kenya caggal nde Sénégal fooli équipe ngendijo mo leydi Kenya luggi jeetati ndigga ɓe mbitande ko Ibrahima Mbaye kañum kay woni double passeur ko noon kadi e buteur ɗum ina tawe e jeyande ɓe kolliti wonande Ibrahima Mbaye walla saha kay o naati e ɓerɗe ɓesguji leydi ndi jeyande point acti kañum arti ko eko yowiti alhaali ngal ɗon pottal cilagal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Brésil ɓe garta hakkude leydi Sénégal kam e leydi Kenya hono no wiiri kamɓe musidɓe men jeyndenkoɓe ganda kay ko kam woni jeyde ganda kañum woni e jeyde e point acti ɓe garti Ibrahima Mbaye mo ganda kay oɗo saha joni ko suka tokoso pettowo équipe ngeni jum leydi Sénégal ganda kay waɗi golle payodinde e ngal ɗon pottal ngo ganduɗa waɗino hakkude leydi Sénégal kam e leydi Kenya bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraba yaw PDTV ko ɗum ɗo woni komin kemno rubinolade ko sifa e keleke tan e yoga e jeyndeji leydi Sénégal aadi meɗen rubinde jeyndeji wonata ko janggo soguen haji ɗo e nden min mbiyen jokke ɗoftade kam rewidade programme uji PDTV Allah jarama jarama. Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Lacciri Haako to Ravenay. Bandiraɓe saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saaha muɗum e Nafi Mboub Gawlo paare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗi toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayiri peinture on jeeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma joggude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo PDTV 20h30 ko nden artiste gadano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande lacciri ha ko ƴettata konngol woni Salidia 21h45 ko conférence e toɓɓere suɓane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko faɗa ko yettoto woni nden hirande lacciri haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma patam lam Yang